Assalamu alaikum bandiraɓe hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe ayaw Pindi TV bisimilla mon e roɓindu jayndeli moɗon weltare min dañata e kala saaha huccidde mon noon kadi min dañiri weltare oɗo subaka altine hannde koyɗon tan yo Allah waɗanen jaam goto fof salminama e inde ko noon manama e jettoɗe serenɓe min jettitaka e law gotol calminama juura berta juuɗe ñaaga duwaw yuppo e Sénégal e aduna o foof hawɗon mboro saw holluden caggal jaam duumo e nder leydi meɗen Sénégal hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe on mbayri no yiide roɓindu jaynde moɗon on mbayri yiide wan hen émission ji moɗon e nder Pindi TV ɗum noon saabi ɗum tan koko ganduɗa Revue ɗo woni henne hendu bondu ganduɗa nawori pindi gadano walla pindi ganduɗa ena wonno ɗo kono noon so tawi tan lekkiki nanɗo gasata wadde pindi ɗum ɗon noon ko tan enen fo nangen hen mbaɗen ɗum arrosé no hannirta ni mbaɗen hen ndiyam ha yettoɗo yettinoɗo walla wirtoɗon ɗum noon woni komin gaddanomon pindi koko waɗa piraté compte o uddi joni noon goɗɗo udditama nani jokkiyade ɗum noon ma nangon hen onon yeeɓiyankoɓe hettiyankoɓe kala nanɗo oɗo kibaru yo ƴettu vidéo ji ɗi eko ganduɗa ene rewa e pindi ko waɗa ɗum partagé so waɗi ɗum partagé yo waddu hen yo yeeɓiyankoɓe ɓeydo wadde abonné yo mbattu abonné kadi e chaîne mo ganduɗa kañum woni chaîne kesso saabu ñande fo yimɓe ene mbiyami Aissata min ƴeewi kono min jiyani ala on jiyata kono ko hesɗi ari yon dutto kadi mbaɗon abonné no hannirta ni ko eɗin konngudi gareten e roɓindu jayndeli meɗen ko ɓuuri tengtude e jayndeli oɗo subaka hannde ene jeeya hen tan e banggue dawrugol gardiɗo leydi ndi yewtidino e ɓeɓe ganduɗa kamɓe goni yimɓe makko Benno Bokk Yakar kono kadi banggal élection toon to diwan mo France nani e nder jayndeli ɗi e goɗɗum ma en gar hen joni joni ɗum noon en mbatta sona uddidde roɓindu jaynde meɗen oɗo subaka altine hannde e jaynde las noon kañum dawri tan ko hollidde natal gardiɗo leydi ndi e wiide tan kanko gardiɗo leydi ndi noon o yiɗi tan ko ƴamtude kadi Dakar hawa heɓa ɗum ko ine anda kanko président Macky Sall ko pertuɗo Dakar e élection ji ɓennuɗi ɗum noon faya tan koye élection ji législative woni tan toɗɗade faaɓe toon to suudu sarɗiji leydi meɗen ɗum noon saabi o yewtide ɓeɓe ganduɗa ko kamɓe goni yimɓe makko o wiɓe ɓeydude ɓaɗade askano kono kadi ɓeydude wattude hakkille mabɓe kono kadi kettoɗon ɓe kettoɗon goƴali mabɓe no hannirta ni ɗum woni konngudi makko kanko gardiɗo leydi ndi gam tan gagnade législative pandiɗo e nde ɗo hitande woni hitande 2022 kanko Abdoulaye Diouf Sarr woni tan jagorde joguinde banggal yette cellal balliɗo e nder leydi meɗen Sénégal o wi tan ko kala mo ganduɗa waɗi grève yo salaire muɗum usse saabu grève aji ɓe pawani ɗum hay nokku ɓe ganduɗa kay oɗo saaha jiiɗa heddade caggal hay lawol gotol woni tan parti socialiste saabu kamɓene aɓe jiiɗi hollidde koye mabɓe e législative uji pandiɗi ɗi ɗum noon Yaye Fatou Diagne kanko noon suuti kongude tan ko wiide ɗo e nder leydi meɗen Sénégal noon mawɓeɓe eɓe poti tan hokkude lawol ngol sukaɓeɓe walla ɓe totta sisuji sukaɓeɓe jooɗo e banggal politique saabu wonnoɓe ɗo guilay laamu Senghor ha joni kamɓe goni ɗo ɗum koye nder jayde Les Échos tawete konngudi Yaye Fatou Diagne wi noon kanko gardiɗo leydi ndi noon huccite Amadou Ba eɓe ganduɗa woni wondiɓe muɗum o wiɓe tan ɓeydude tinnude koye moɗon kono kadi ɓeydude tinnude koyɗe moɗon saabu yette so wona ɗum tan ko ganduɗa ma gueɗe ɗe bongari ɗum noon saabi tan o wiɓe yette parrainage uji wona lawol ɗo e joni koɓe tottire ko tolne ujunnaje 30 ɗum noon o wi tan ko famɗi no fewi yoɓe dutto kadi tan ɓe ɓuura darnude koye mabɓe kono kadi ɓe ɓurda tinnude darde mabɓe ɗum woni konngudi gardiɗo leydi ndi saabu tan kamɓe ɓe ganduɗa kamɓe goni parti socialiste ha joni e jayde Les Échos ɓe kolliti kadi tan darde mabɓe e wiide yete élection ji ɗi garoji kay ɓe jiiɗa hay lawol gotol heddade hen caggal jayde Vox Populi kamɓene ɓe gari tan ha joni élection ji dañoji toon to diwan mo France to ɓe mbi kanko noon Macron kanko yahata deuxiéme tour kanko e Marine Le Pen wonata toon to diwan mo France ɗum noon garten ɗo e nder leydi ndi omo ganduɗa kanko woni Ousmane Sonko e wondiɓe makko ɓe mbi tan ko oɗo saaha ɓe mbinomo ɓe
ɓe darno association des maires goɗɗo kono noon ɓe darni ɗum sabo e haala mabɓe ɓe mbi tan ko so Thiès darnama Rufisque Keur Massar Guédiawaye Dakar Kaolack Ziguinchor heddoto e association des maires wonata haydara walla ɓe mbiya tan tawata ko koyɗe mum taƴama ɓe mbi noon ko faye ɓeydidde e tan sa wonoɓe toon to suudu sardiɓe leydi meɗen walla ɓeydidde tan sardiyankoɓe kamɓe noon ɓe ngala hen konngol sabo ɗum nde décision ji ƴettete ɓe namnaka hen haydara cuutuɗo konngudi muɗum wi tan kanko Serigne Mboup o woni tan ko président ko accident saabimo wonde président mana nde o toɗɗete wona tan ko ganduɗa ete rewi lawol walla yene amo fadanno ɗum ko Samba Sall noon woni maire bo Dabali kanko suuti ɗiɗon konngudi e wiide makko tan kanko Serigne Mboup wona mo ganda mo fonno wonde maire toon to diwan mo Kaolack mo ganda kay dilli ni toon to diwan mo Kaolack ha joni woni Pape Demba Biteye kanko noon o addi tan ko tolni ujunere e temedde nayyi e temedere capanɗe jeegom ɗi ganda yete ko signature uji o totti omo ganda kanko woni gardiɗo assemblée nationale woni Moustapha Niass kanko noon e konngudi makko tan ko wiide toon to diwan mo Kaolack eɓe poti gañade ɗum no hannirta ni so ɓe nangodiri ha joni kay ko ganduɗa yete aɓeni hen woni nder jayde Le Soleil ɓe mbi tan ko oɗo saaha kay kala ko ganda kañum fayi équipe maji faade tan ko faye liggey aéroport mo Saint-Louis tan mo Wourossogui aɓena hen ɗum ɗon noon ɓe jeehino gam tan wadde testé ko fayi e tan bagasuji paaɗi toon ɗi ɗum noon ɗiɗon test uji dañno ko toon to république mo Tchad caggal nde ganda ko ɓen totta ɗiɗon bagasuji ɓe garti kaye armée o saabu ɓe mbi toon to diwan mo Casamance to ɓe keeɓi kadi gaña fawɗe koyɗe mabɓe to base mo ganda ardino toon ko Paul Alukasin Bassen ɓe mbi noon ɓe tetti ɗum koye jayde Le Soleil woni caggal ɗum ko jayde quotidien Le Quotidien jayde quotidien noon ari tan e hollirde ha joni tan ɓe mbi yete toon to ganda kañum woni hajjoyde to Makka to yette ɓe mbi Sénégal noon totta tan ko ujunnaje nayyi e temedde jeeɗiɗi e capantati jeegom ɗum ɓe totta yete e quota hikka ɓe mbi noon oɗon quota wona quota jonɗo pour leydi meɗen Sénégal saabu ina nawanno ko ɓuuri ɗum ɗum ɗon noon kamɓe ɓe ganda ko kamɓe goni yete hettuɓe tan e banggal woni privé woni tan privé ji nawoji hajjoyoɓe ɓe mbi yete yoɓe totte oɗon quota laamu ngu wasa ƴettude hen haydara ha joni tan kanko ministre de la santé amo jokki tan haldude e tan syndicat ji ɗi gam no ɓe mbaɗi haaɓe jiita lawol yittuɓe lawol oɗo saaha woni tan yeewi askan wi saabu ɓe mbi tan ko oɗo saaha kamɓe ɓe darima gam darnude association des maire mabɓe banguete ɗum ɗon noon ɓe mbaɗi ɗum caggal ɗum garane jayde enquête noon kañum ha joni tan dawri hollidde natal gardiɗo leydi ndi e tan gardiɗo assemblée nationale woni Moustapha Niass kanko gardiɗo leydi ndi noon o heeɓi yewtidde troubaji makko walla tan wonɓe Benno Bokk Yakar gam noɓe mbaɗi haaɓe ndendina juuɗe mabɓe foof walla liggey mabɓe ɗo tinnude koyɗe mabɓe gam tan ɓe mbawa gañade législative o saabu wonata ko ganda ina weeɓi ɗum ko konngudi gardiɗo leydi ndi e nder jayde enquête ha joni tan ɓe garti hakkude Macron e Marine Le Pen toon ɗum ko diwan mo France élection ji ganda ina daña toon walla dañi toon ha tan aɓe poti yaade deuxiéme tour kamɓe ɓeɗon ɗiɗo Dakar Times kañum noon ari tan ko toon to diwan mo Gambie wiide oɗo saaha aɓena goya ñakkere yamba ɗum ɗon noon woni huuɗo ɗaynowo ko kañum manki toon ɗoɗo saaha yete saabi ɗum noon ina anda toon to diwan mo Casamance caggal nde gandani dilli guese yamba kewɗe tetta ɗum ɗon noon bonna ɓe mbi toon noon wownoɓe simmade ɗum walla yeeyde ɗum de oɗo saaha koye mumen nana Moussa ɗum noon garene jayde libération e ko hawni ko ardi hande oɗo subaka ne kewi toon to hôpital Amadou Sakhir Mbaye mo Louga oɗo ɓiɗɗo debbo biyeteɗo Astou Sokhna kanko noon o wasi tan ko fittandu makko caggal nde o wonno tan wonno yette tan dañde ɓinguel kanko oɗo ɓiɗɗo debbo noon nde wonde ngati were o nawa toon to diwan mo hôpital o wulle
hulli o woyi o wiɓe yoɓe ballumo ɓe mbaɗamo tan yette opéré sabu oɗo saaha amo andi amo musate ko tinata ko ena tampinimo no fewi kono noon ɓe mbi tan kanko yummo ko joom galle makko ɓe mbi kanko sage femme gonnotono o wi ko tawɗa waɗaka programme hande ko way noon min mbawata wadde ɗum ha kanko noon oɗo ɓiɗɗo debbo e ngati were o tan wasi fittandu makko ɗum kewi ko toon to diwan mo Louga koye jayde libération tigui sifa ngare nde jayde stade mo ganduɗa kanko woni yette Sadio Mané hande woni anniversaire makko mo wiye tan joyeux anniversaire ya wuur saabu gurdam ma ena waɗi nafoore oɗo ɓiɗɗo mo Bambali ngaren tan ha joni e candidature mo tan fédération mo Côte d'Ivoire kanko Drogba kanko oɗo mo ganduɗa kanko woni ɓiɗɗo Côte d'Ivoire oɗo noon woni DJ Drogba o wi tan ko amo yiɗi jeeyede e tan gonowo gardiɗo oɗon fédération ɗum noon candidature makko o holliti ɗum toon to diwan mo Côte d'Ivoire to ha joni kay hollitɓe koye mumen woni Barça kañum ɓe mbi tan ko nani deuxiéme place muɗum ɗum noon e Atlético ɓe ganduɗa kamɓe goni Bayern kañum ɓe mbi tan ko kamɓe tan mbawi Dortmund e point ji jeenayyi hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe ɗum wonno komin gaddanomon e banggal ko ɓuuri tentude jaydeli ɗi en mbatta sona tan jokkude e banggal gongal ko tan artude e moɗon ko ganduɗa ko kañum woni e oɗo subaka hande ko kewi e nder leydi meɗen walla mbiyen yete gueɗe fait divers walla gueɗe rendo en garino joni joni eko wiya ko Pindi TV ne waɗa piraté en jokkat kadi garten hen e oɗon piratage mo ganduɗa ina dañi e nder réseau sociaux ji eko way noon walla ni téléphone uji eko way noon kono noon ko wiide onon yeeɓiyankoɓe hettiyankoɓe kala mo ganduɗa heeɓi oɗo kibaru yo jokku totta ɗum keddiɗo o beele ma heeb kañum ne rewna ɗo foti rewnude ɗo saabu rewnude ɗo foti rewde tan woni ƴettude vidéo ji Pindi TV ɗi waɗa ɗum partagé so waɗi partagé ko ganduɗa ko kañum woni vidéo ji ɗi wadda hen noon e wiide yo yimɓeɓe dutto mbaɗa abonné no mbaɗirno abonné ni saabu ko kewi ko koko ganduɗa ina hawni ina hulɓini e nder leñol meɗen kono kadi koko ganduɗa eɗen mbawi hebde kebnoɗen walla birtoɗen toon e nder leñol meɗen saabu yete sen nangodiri tan ala fo bawɗo duñde amen saabu ne suuta saka noon ena suuta amen ha dow ena joƴƴinayi leydi ɗum noon en mbatta sona arde gueɗe rendo oɗo subaka hande ko kewi toon to hôpital Amadou Sahir Mbaye mo Louga ɗum noon tan oɗo ɓiɗɗo debbo mo ganduɗa wasi fittandu muɗum e wiide mballe kam mbaɗonmi opéré saabu ko tinanmi ko ina muusi e wiide yummokko e tan joom galle makko ɓe mbi ko kanko ɓiɗɗo debbo oɗo kay o wondi e muuseki hano yaltirta aduna ni ɗum noon koye ngatiwere wonno ɗo e nder leydi meɗen noon Sénégal ina ƴewtida hôpitaux ji ɗi saaha foof yimɓe ina goya ko way noon mi yeehi hôpital mi wiyama komi fotani wiyede mi ngarwi mi wiyama ko kulata ko walla ko gullata ko walla naggam e naggam te neɗɗo foof eto muuseki haaɗe muɗum te kadi ngati were koko ganduɗa neɗɗo wawa joɗade ina firtana neɗɗo kiɗon muuseki ɗo fuɗɗori walla ɗo haadi walla ɗo ganduɗa ko ɗon tan wawi yettade saabu ko ganduɗa neɗɗo Allah fawi ɗum debbo te rewɓe fo jaaɓi ɗum saabu hande won rewɓe nanɗo hande so mbiyanoma tottire jawdi moɗon foof ngam ɓiɗɗo goto tottirtu ɗum kono noon ko jawdi ndi ganda ko Allah jeeyi ɗum woni ɓiɗɗo so totti ɗum neɗɗo yimɓeɓe ganda ko kamɓe kadi Allah joƴƴini ɗo ngam mbawa wallidde ɓeɗon yimɓe so oɗon ɓiɗɗo foti arde e aduna woni sage femme uji yo tan ɓeydo kamɓene darde mabɓe ɓe ɓeyda yette ko ganduɗa ko kañum woni jimme mabɓe ɓe ɓeyda kadi compréhension mabɓe e ɓeɓe ganda kamɓe goni rewɓe wonɗoɓe ngatiwere ɓe saabu neɗɗo ina lelo neɗɗo lelo ina wulla ngare muusi walla ngare mballe kam sikke mataw koye cahan woni walla ko way noon ha
wasa hen fittandu muɗum sabu ko mbiyanmi ko tan neɗɗo o tan wawi andude to museki e mette ɗe haaɗe muɗum walla ɗo yette dow hoore muɗum kono wiide ngare mballe kam mbaɗe kam opéré Allah andi beele bloc opératoire o ina yahanno beele matériel poɗɗo wonde hen ne woni hen sabu saaha foof somin kala ɗo e roɓindu jayndeli meɗen amin kewi wiide hôpitaux ji gonɗe nder région ji aɓe cohli matériel uji aɓe cohli ko ganduɗa kañum woni bagasuji ɗi yimɓe ɓe poti hutorade sabu hande a yiyat dañɓe rendez vous gummo hande ha Podor gummo ha Matam gummo ha ɗo ɗo ganduɗa kañum woni Djoum gara ha Dakar gam wadde scanner goto walla wadde goto radio mo ganduɗa ala toni hôpital tene wiye ko hôpital mawɗo ɗum ɗon il faut ɓe ballite hene ɗiɗon matériel uji ha ko wayni hande wasa dañde sabu amin tolni aduna mo ganduɗa debbo jibinowo ina wasa fittandu muɗum gam ne foti waɗede opéré waɗa ko opéré walla ko way noon ɗum ɗon fo ina hulɓini kono noon ɓe mbi tan ko e certificat de décès o ɓe mbaɗi hen ko mort naturel mana mayde ganduɗa ko noon tan ardi mana o gasni o hawre sati gasi kono koreji makko mbi ko goppirta noon saabu ko goppeɗaɗo e hoore makko ko ɗum tagui mo wasde fittandu makko maɓe jaa e lawol koyɗi konngudi goddeten roɓindu jayndeli meɗen tottude wonadi janggo sallahu lamdo jaabi bani mon debbo Aissata Ndiaye wonno heɗeno ene banggal caméra o ko Mansour Sow alias Thiat